assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe on calminama on juurama on jettama kadi on manama on feewi no feewi calmini kala kuccitowo ɗo e ayawo meɗen Damga TV o ko oustas Alpha Guellay Tahay mo ganduɗon kadi mo gowɗon yiide kala e saaha e ayawoji he hande noon eɗen ɗo e Damga TV bandiraɓe sehilaɓe hande garɗen koye oustas Alpha Guellay Tahay e golewole mum e oɗon gandi kadi oustas Alpha Guellay Tahay ko gorko mo ganduɗa ko bawɗo wolde kañum kala jinne gonɗo e leydi he kala jinɗo gonɗo e aduna he kañum haɓɓata ha tiiɗa o ittu ɗum e yimɓe ɓe bonnanno oustas Alpha Guellay Tahay joni joni o ma en natanen hen to paaɗen e golewole men e gandal men e bawɗe men ko mbaɗaten shukran ko ɗo calminten kala yewowo Damga TV kadi wiide kadi yon mbaɗ hakkillaji mon e Damga TV kadi mbaɗon feere ñoƴon cloche o on saaha so tawi o ñoƴƴi cloche o mbaɗon abonné so mbaɗi abonné ñoƴon cloche o so tawi on mbaɗi ɗum mbaɗon commentaire mbaɗon ɗum ko ganduɗa ko kañum woni kadi aimé kadi mbason yejjidde kadi wadde partagé mbaɗe partagé ceerno oustas Alpha Guellay Tahay ara on hen kadi kala jogiiɗo namdal muɗum ko faati ɗum yo namdo e commentaire he yo waɗ commentaire namdo hen so tawi rokki famirde hono noon kadi yo nodde 78 337 55 63 so tawi heɓani ɗon nodda e 78 232 01 07 ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe joni joni o garen hen ene wonani en kadi e yesso camaraji he o ganduɗa ko kañum woni Adama Camara e Dessigna kadi o ganduɗa ko kañum woni joguiniɗo en son Ramata Dia kadi en wonani en lumiére he Kadia Ba kadi toti ganduɗa ko kañum woni réalisation holno ɗum yuɓɓirta ni ɗen kadi mise à scène o ɗen gueɗe ɗiɗi ko on woni mo ganduɗa rendin ɗum woni Bamba Ba ɗum noon on calminama Bamba joni joni o jeeten e golewole oustas Alpha Guellay Tahay shukran fatabarikalla ni woni oustas Alpha Guellay Tahay hande nataten ko to ganduɗa ko kañum woni leydi Libéria ndeysan en mahi toon en jeehi toon maɗen toon jumaji maɗen toon hunde kala ko heewi en kaɓama toon golewole musɗe en kaɓi toon e jinneji 8 jinne fof eɗen gandi inde mum eɗen gandi no hoɗiri ene wuurdi ndeysan no gidiɗen habde o on tawno ko debbo goto mo ganduɗa ko joɗɗo jontaɗo yimɓe fof ene jiɗɗum nden oustas Alpha Guellay Tahay o ari o tawi ɗum ɗon ɗen caɗele ene guura nde jettimi toon min oustas Alpha Guellay Tahay ɓe kalanimi caɗele mabɓe nden woni shukran fatabarika alhamdulillah ni ɓe kalanimi no ɓe guurde on ni tan goram kala gorko garɗo o riwa ɗum kala gorko garɗo o riwa ɗum ndeysan debbo ene wayi tan comme no mo ganduɗa ko yiɗa gorko ni ine hamni hamay te ko joɗo baɗɗo fayida ene ɗaati jeesi ene moƴƴi mbaadi ene yooɗi kinel ene seeɓi hunuko ene moƴƴi ñiiƴe ene moƴƴi ngari ko joom sukundu moƴƴuɗo ndeysan nden en battema ko yitere kanko en battema ko yitere en jimono wayni machallah shukran nde tan de jettimi e makko kanko jinne o ari wi he accu o ko min waɗimo hen o haali koye ɗemgal maɓɓe jinnanko ari o wi kippen kam pinanku kaccan karagandi mbimi he o joga ha hiccammo muɗo ka cicci mi cuurat mbiɗa andi on pamani mbimo o wi kam an accu o debbo hol haaju ma yo a jibinani a miññani a tannani a kawnani an ala fof ko gonɗa hen kam koɗo Allah tan garɗo mbimomo min ɗum haajam ala hen addi ham komi nani golewole mon gayane te an a majjanimi wonto kawrunoɗen en kawrino to e leydi wiyetendi Bosuka aɗa majjanimi no fewi de aɗa andimi ko ɗo no heɓi ko wi mbiɗa anduma kono ɗo woto tooña ɗo ko min idima ɗo mbima ummoto ɗo on ne wiye Husu Rusta noon ko neɗɗo ko jinne mo ganduɗa ko kulɓiniɗo shan
gite ɓudde mawɗe yitere fof ƴetti 1 centimétre de carré ɗum woni ko kalanmi hunuko ko noon so tawi o ŋaaɓi ɗum ɗo hene eɗen mbawi nadde toon 200 ujunere e ko fawi neɗɗo en wawi nadde hen taw haydara timmani omo mawni mawnugol ngol ngannduɗa kala to meeɗa ɗum e métere eɗen kulɓini ni woni kalmi ko kalanomi mbalmi ko mbaɗannomi ko ɗo no yehi woɓɓe nen toon ɓeɓe ngannduɗa kañumen mbiyete ko hygiene hastar e murka hittango endore pirkal caliyuɗo isere penta kintul ellal ketiɗi mosukal pettaji eddede billuji ɓeɗsti ɓe fof nen toon kono e kamɓe fof noon ko jeetato ɓe tan woni ɓe kammi sukuran fatabarikalla nden woni ɓe fooni ɓe kamɓe fof ɓe jaltindin leydi ɓe payi to ngannduɗa hay goto wawa andude ɓe mbawa kadi bonnude hay goto sukuran fatabarikalla alhamdulillah Oustaz Alpha Guellay ka hani nde ummi Libéria ko ɗon waɗaɗa biye faade Espagne Shukran ɗon cammiten o mo ngannduɗa ko kañum woni Moussa Diallo leydi mo leydi Gambia kono o saha woni toon to leydi Espagne ndeysan ko almudu men camminen ka Moussa Sané leydi Gambi kañum o almudu men no feewi calminimo no feewi kadi nde wonno homo anndi wonko mbaɗanmomo no feewi wala albarka ɗon albarka ko gandalam kadi e bawɗam sukuran tabarikallah alhamdulillah eyi ko ɗon calminten almudu men goɗɗo ene wiye Kodde Dia calminen almudu men ne wiye Abou Dia e Abou Sow ndeysan ɓe fof koye almudu hen jeeya almudu Oustaz Alpha Guellay kan ko ni woni nde jaaɗen ha to ngannduɗa ko leydi Espagne ndeysan on jiiɗo mbawi ɗi wojju waɗi kam ni ko machine aji min mi ɓeydo wojjede on jiiɗi on e ɓowɗi ko noon mbalnomi ɓowɗude ɓe mbaɗi kam koye machine aji pour ɓe mbattami boɗejo comme no tubak ni nde wonno gandal ngal jogiimi ngal haɓe nganndi ɓe ngala ngal shukran fatabarikalla alhamdulillah ni woni nde jaaɓi toon hade men yettade ɗon bandiraɓe calminen omo ngannduɗa kañum woni Amadou Soggo ɓurɗadirede eppi almuɓe hen ndeysan ɓe fof ko minnaɓe men France kala mo ngannduɗa mo limtumi ɗo komi badduɗo e mum golle wole komi guittuɗo e mum seedeneji komi guittuɗo e mum jinneji kadi komi pewnoɗo ɗum laabi mum ha moƴƴi Shukran fatabarikalla alhamdulillah Espagne naɓe ne jaggi en premier ɓe mbi holɗum ɗum wawata wonide neɗɗo kaɓirowo ni jinne kadi nde wonno won ko ɓuri tentude e koɓe banni manda so tawi oɗon nana dow samba e guɗɗiɗi maayo to maayo mongo wonno toon ko min goto dari yari ndiyam ɗam haɗam laaɓi wufɗo renam haydara taw ko ala hen ɗiɓ maayo joni kadi so tawi on ƴeewi nden woni ɓe nani en ko nde ɗo deftere woni deftere giɗgol goto ko tawi ɗum ngannduɗa ko mulgo heeso e ɗiɗo sahaji ɗum woni ko ɗum wonta mulgo wago dañi mi addana wonno nden ɗo mais joni kadi so tawi on ƴeewi ko ene ɓeydina ngarɗinede ɓe gitti goto ɓe ndewni hen ɗiɗi ɓe jaɓani hen nayyi ɓe jaɓani hen joyi ɓe jaɓani jeegom ɓe jaɓani jeeɗiɗi ɓe jaɓani jeetati ha ala ko heddi ni woni ɓe ngari ha ɓe jettima e million goto nde ɗum woni courant o kuppi toon to leydi Espagne fof courant mumen kuppi nde wonno komi joom gandal machallah shukran ɓe fata barikalla alhamdulillah ni woni kawrumi toon e gorko goto ene wiye omo ngannduɗa ko kañum woni Zidane mbiɗa andi oɗon poti andude ɗum ko suyol bal mawɗo on ko min jogii kala ko ngannduɗa kene ɗum ɗi ko jiitonomo fedde bal ko min wonata nder terrain to mbiɗa jagga bal o mbiɗa rewna e koyɗe makko omo yaha omo binano welira kala suwol gonɗo ɗon e andi machallah shukran fata barikalla alhamdulillah ewo ko ɗon hannde e jogirten émission o ha ñalawma paalo inchallah so Allah jaɓi nden woni garten en neyo ko bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ɗum woni ko Oustaz Alpha Guellay tahañ addani on ɗo henne e gandal mum e bawɗe mum kadi e ballal mum nden noon bandiraɓe sehilaɓe ni mbatten ɗum duwaw goto ko totteten ɗum sa waɗi ɗum joni keewa kalis
duwawo wiite ko hiiju maasugi hiiju maasugi hiiju maasugi laabi jeeɗi tout temps kalis ko nena ala tan vive ko non ɓe sallallahu